بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama e oɗo radio Fotten Gollen Gine. Haray ko tooli mooɗon e oɗo radio, ko tooli mooɗon e wallitagol oɗo radio, ko tooli mooɗon e addugol publicitéji mon ɗin e oɗo radio. Radio Fotten Gollen Gine on ko radio mo tawi ko pellet, si on addi publicitéji mon ɗin ga, on waaway heɓude ɓuttu ɓernde, on waaway heɓude welo welo, on waaway heɓude nafoore. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, wakkile addon publicitéji mon ɗin ga, ma kala ko annduɗo radio no waawi on nafude e nafooreeji moƴƴere aduna e laakara, wakkile addon ɗi ɗo. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko kelɗuɓe woni ga, hiɗen weltaniiɓe, hiɗen du'aniiɓe, hiɗen jarniɓe. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko musidɓe meɗen waawuɓe fii ko honno haaju yaarata woni ga, haray ko tooli mooɗon. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen weltanooɓe kamɓe gollooɓe ɓen ga, haa e hooreeɓe maɓɓe ɓen, haa e karamokooɓe maɓɓe ɓen, ɓe fow maɓɓe. Hiɗen weltanoo karamokooɓe me'en seenotooɓe ɗo waɗa yewtereeji diina, yewtereeji kelɗuɗi, yewtereeji ɗi tawi hiɗi wondani julɗo on e nafoore aduna e laakhira, e weltanike ɓe, en du'anike ɓe, en jarniiɓe. Hiɗen weltanoo karamokooɓe men ɓen, hiɗen weltanoo Oustaz Mahfouz Ba, hiɓe salmina on. Hiɗon geli, hiɓe wownoo seenaade ɗo ɗe balɗe ɓe seenike, kono hannde ɓe seenaaki, hiɓe immini men hannde kadi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko yen wallindirno kaa ɗo diina faamora. Haray hannde kadi ko welo welo moolanaango hiɗen wondi e ɓee ɗo musidɓe meɗen, Cheikh Mouhammad Atiku Diallo, Islam Sans Frontières. Ɓee ɗo no wakkilani en ɗon moƴƴa, kamɓe kadi jama on no janngude e service maɓɓe on fota. Ɓayri non fewndo ɗo hiɓe ka men ɗo, hiɓe wakkilani en jonnugol en ɗee ɗo haqqille maɓɓe e nguu ɗo faamu maɓɓe e fii en senndude e ngal ɗo ganndal maɓɓe. Ko menen seenodunoo ɗo yontere hannde, hannde kadi ɓe seenike ko tooli maɓɓe. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɗen weltanoo Hajja Ramatullahi Taka Diallo, neeniraaɓe men wonɓe Lansanaya to, kono kamɓe radio Fotten Gollen Gine on woɗɗanaaɓe, ɓayru hiɓe jentaade bayaanaaji ɗin e darsuuji ɗin, hiɓe jentaade programmeji ɗin ga. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, si ɗum ɗon feƴƴii, meɗen weltanoo on, onon auditeurɓe ɓen, on fof mooɗon. Woni ko waawoyayɓe noddude, woni ko ɓe waawataa noddude, on fow mooɗon haray meɗen weltanii on, du'anii on, jarni on. Haray ko tooli mooɗon e oɗo radio Fotten Gollen Gine, radio Fotten Gollen Diina, radio Fotten Gollen ko nafata en. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hannde mawdu'u men on ko mawdu'u mo tawi neeɓataa o fewnditoo, o fewndanoo woɓɓe goo ɓe tawi Allahu subhanahu wa ta'ala on hino haɗi ɓe e kon ko fewndanii ɓe ɗon. Ɗum le ko honɗum? Ko oɗo 24 e 31. Ɗum ɗon fewndanike en kadi. Haray non, ko yo en anndu, wonɓe e naatude e ɗum ɗo ɓen, yo ɓe anndu ɓe bonnii bonnereeji moolanaaɗi. Yo ɓe faamu dey, Nelaaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam hino haɗi ɓe ɗum. Nelaaɗo on no haɗi ɓe ɗum. Moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen no haɗi ɓe ɗum. Moƴƴuɓe fewndiiɓe ɓen no haɗi ɓe ɗum. Yo ɓe watta yila ɓe tertoo. Koko lorrata ɓe, koko tampinta ɓe. Allahu subhanahu wa ta'ala o heɓii ɗo mettere moolanaande, ko ko o wi'a wondema himo mari ɓiɗɗo. Ɓe wi'uɓe mo ɗum ɗo, ɓeɗo ɓe falji. Ɓeɗo ɓe moƴƴinali few. Ɓeɗo tigi tigi on, ko hay pelle ɗen, ko hay ko Allahu subhanahu wa ta'ala tagi go'o no monaniɓe. Fi honɗum? Ko pellet ɓe waɗali ko moƴƴi. Haray non, yo ɓe andu ko bonnere molanande ɓe waɗi. So en ndaari wano ka Suratul Kahf, Allahu subhanahu wa ta'ala e mo wi ɗon, "Wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada." Haray ko yo jertinire ɓen kadi wi'uɓe Allah no mari ɓiɗɗo. Musidɓe julɓe tedduɓe, ko ko Allah yenna ɗo no metti e makko ha. Haray non hiɗen andi, hiɗen fellitani hoore meɗen. Mo yenni nene ma e baaben ma, an e makko on fottata few. Mo yenni giɗo ma on fottata. Mo yenni mo karamoko ma on fottata. Mo yenni non Allahu subhanahu wa ta'ala, a duwaka weltanade o ɗo. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko yen andu kaɗo diina men, ko diina ka tawi ko pellet. Kala ko julɗo on waɗata e ko o waɗoyta, fop hino laaɓi e muɗum. Ko ɗum waɗi, ko yen andu ɗeɗo ayeje yewtuɗe fii oɗo ɓiɗɗo e oɗo Alqur'an, ɗum no ari a nokkeli 23. Ɗeɗo fanɗa dey. Haray ko torondirɗen, jeejindirɗen, ko yo en terto ɗum ɗo fiw. Enen goyi, wana enen woni ko maapini, kono ko yo en maapa no waɗay ɓe ɗum ɓen. No gasa, si tawi woni eɓɓunoɗo waɗugol 24 e 31, o jentike oɗo muhadara hande, o accay few, o accina kadi onno ɓe accali ɓen. Haray buy e me'en e wonɓe e jentade ɓen, hiɗen andi e waɗata few. Kono taw si en anda waɗoɓe ka woni, ɗum hiɗen andi. Ko en eto ɓen wonɓe e waɗude, wallen ɓe ha ɓe acca. Ɓayru hiɗen andi. Si en tawi ka mboddi faala soppuɗe ɓe, en jaɓata ndi soppa ɓe few. So en tawi ka kuran faala wadde maasa sunna ɓe, harale ko yiite aduna, en jaɓata nge sunna ɓe. Jon non ko honno accirten ɓe ɗo, ɓe yaha e ko wonata sabu ɓe naata yiite. Haray en moƴƴaki e maɓɓe. Haray ko ɗum waɗi hiɗen jonnita Cheikh Mouhammad Atiego Diallo, Islam Sans Frontières, yewtere nden ɓe makana en. Haray min inna nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, andiraɗon Bañal Technology Service. Haray on fuu moɗon kadi ka laawol kisal hiɗo weltana, hiɗo weltana kadi ka haalen goonga. Haray ko ko wonɗen e yewtude ɗo ko goonga wona e haalede inchallah. Naam. Ko towli moɗon Cheikh. الحمد لله رب العالمين. Naam. الحمد لله أعزنا بالإسلام. Naam. Amin. مهما ابتغينا العزة بغيره أذلنا الله. Naam. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا نعبد إلا إياه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Haray ko onon yo musidɓe julɓe tedduɓe, wonɓe o radio Fotten Gollen FM, e kala musidɓe meɗen wonɓe en heɗitade e nder réseaux sociaux ji ɗin, kala ka ɓe wontiri e nder aduna on, haray mi hiwrike on hiwrango Islam. Allah taw hara on fof moɗon hiɗon e jam. Haray si ɗum feƴƴi, hande kadi hiɗen e fotti ka radio ɗo, o radio meɗen kelɗuɗo, wonɓe gollande Islam on. Eɗen tori subhanahu wa ta'ala on, yo Allah yoɓuɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi. Amin. Yo Allah nawru radio o yeeso ko honɗum no waɗi. Naam. E hiɓe kippani en fi Islam on. Amin. E hiɓe ɓannande en yimɓe ɓen. Amin. Fi yo ɓe andintin yimɓe musidɓe maɓɓe ɓen. Amin. Ko yowiti e fi ka ɗo diina. Amin. Haray si ɗum feƴƴi, e Naam. weltanike Oustaz Mouhamadou Julde, Naam. e battane maako maɓɓe on ɗo. Haray hande kadi ɓe suɓani en mawdu hittuɗo, mawdu himmuɗo. Ko honɗum no waɗi, ɗum ɗo koko fewndi. Hino anndaa, hino woowaa, kala 31 ma 24 décembre, 24 e 31, haray no woodi e julɓe ɓen wonɓe tawtude ɓe wanaa julɓe ɓen waɗa feetooji maɓɓe ɗin. Ɗum ɗon hino woowaa yi'eede, hino anndaa. Jooni non haray ko waɗɗii en enen ko anndintingol. Allah wi'i, "Fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin." Anndintina julɓe ɓen wondema yo ɓe darano ko ɓe haani daranaade kon, yo ɓe terto, yaani ko ɓe haanaa daranaade kon, ɓe woɗɗitoo e ɗum ɗon. Few. Ɓe dallinora golle maɓɓe ɗen fow Qur'aana e Sunna. Kala gollal ngal julɗo gollata, yo eto annda ko honɗum Qur'aana e Sunna wi'i e ngal ɗon. Hara wanaa yo gollu tun fii o yi'ii, masalan, majorité hino waɗde, o wi'a kanko kadi o tawtay. Haray wanaa ɗum ɗo woni sarti o, wanaa ɗuuɗugol yimɓe ɓen e golle ɗen woni sarti on. Ko marugol golle ɗen dalil. Ko ɗum ɗo woni ko sarti kon. Haray mi watta konngol ngol e juuɗe mooɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ko non woniri, Cheikh, mi weltanike on. Haray tigi tigi on, on nani ko ɓe maaki ɗo kon. Haray ko torondirɗen, jeejindirɗen, kala ko annduɗen ɗum ɗo ko bakkaatu, wonanay on tigi sabu o naatoya jahannam, ko yo o terto. Haray non ka 24 e 31 ɗo, bakkaatuuji ɗin ko tereetiiji mum moƴƴa. Haray ko yo en anndu, wanaa yo en ɗaynitor ko woɓɓe woni e ɗaynitorde, wi'a wondema ɓayru hiɗen kontude hitaande men nden ka français, no woodi e me'en wedditiiɓe kontirgol hitaande men nden ka arab, ɓayru ko ɗum haanunoo, ko hay lebbi men ɗin ko haanunoo, ko lebbi men ɗin ka arabo haanunoɗen kontude, ko haanuɗen weltorde ko iidiije men ɗen. Amma hitaande men nden si lannii, ko yo en maapo si tawii bakkaatuuji ko waɗnoɗen e ndee hitaande ɗi efasaama, ko ɗum ɓuranoo en aaninde. Hitaande araynde nden ko honno waawirten waɗirde moƴƴere hara tigi tigi on ko e nden ɗon moƴƴere duumotoɗen. Wanaa yo en accitu ko duwaɗen waɗude kon wano ɓe maakirani en nii, yahen tawtoyen woɓɓe goo e ko en duwaaka ɓe tawtude e muuɗum. Wi'aaka non fii en tawtataa ɓe ko yo en yennu ɓe, maa ko yo en yawo ɓe, maa ko yo en piyu ɓe, maa ko yo en mettinan ɓe, o waye. Ko yo en wuuridu e maɓɓe no moƴƴiri, ko yo en wondir e maɓɓe no moƴƴiri, ko yo en moƴƴo e maɓɓe, ɓayru Allaahu taguɗo ɓe on no moƴƴi e maɓɓe. Kono non, wanaa yo en tawtu ɓe e juldeeje maɓɓe ɗen, ɓayru hiɗen fellitani hoore meɗen, diina kan ko woota pet. Diina kan ko woota. Haray hiɗen anndi Allaahu subhaanahu wa ta'ala himo laɓɓinani en ɗum ka deftere makko, "Inna diina indallahi al islam." Ɗum ko yo en anndu ɗum, ko yo en jogito ɗum, ko yo en wakkilo e ɗum. Ko honɗum faalaɗen yewtude? Ndaaren ko honto fewndiɗen hannde. Hiɗen anndi duuɓi no feƴƴi ɗo, yo Allah dandu en sugu majji artude. Amin. Ka tawata musiɓɓe julɓe hino waawi tewtaade nde ɗo majjere ɓe maayoya e ndiyam. Yo Allah dandu en sugu ɗum. Amin. Haray kala marɗo geɗaljo, kala marɗo honno kawtaljo, kala marɗo mo o waawata yewtude, o nana, o jaɓa, yo o ittu haqqille makko 24 e 31. Naam. Wonaa ka soodangol ɗum conci, wonaa ka yaltugol e ɗum. Yaadu gamol kan e yaadu gimol, ɗum ko harminaa ɗum ka diina Lislaam. Yo jamaa on woɗɗito e ɗum. Wakkiloɗen diina men kan, etoɗen jogitoroɗen ka no moƴƴiri. Wota en jaɓu wonde en alaa ɗaa, en alaa ɗaa. Etoɗen mbaadinoɗen jikkuuji Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam, Cheikh, mi jonnita on maako, inchallah. Naam, haray, Naam. Mi weltanike on. Inchallah. Haray toujours hiɗen anndintina Naam. ko Qur'aana wi'i kon. Naam. Allah wi, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina." Pellet. Wa qala ta'ala, "Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Shukran, jazakumullah. Haray hiɗen anndintina, Allahu subhanahu wa ta'ala o gaynino en suɓanaade kaa ɗoo diina Islam. Haray ko honɗum waɗɗii en? Ko jokkugol kaa ɗoo diina Islam, ñentinen nelaaɓe ɓen, ñentinen sahaabaaɓe wuuruduɓe e nelaaɗo ɓen. Haray hiɗen anndintina o 24 e 31, ɓe wonɓe waɗde ɗum ɗoo feetooji, ko fiɓuɓe taw wondema Allahu on himo jogitii ɓiɗɗo, ɗum ko Annabi Iisa. C'est ça. Subhanahu wa ta'ala. Subhanallahi amma yushrikun. Amin, amin. Haray ɗum ɗoo ko huunde hulɓiniinde. Jooni ɓee ɗoo, ɓe fiɓii ɗum ɗon. Ha, no hulɓini. Wa qalu ittakhadha arrahmanu walada. Naam. Ka suuratu Maryam, ɓe inni wondema Allahu on hino jogii ɓiɗɗo. Ɗum le no metti mo. Wa ma yanbaghi lirrahman an yattakhidha walada. Haananaa Allah nde o jogotoo ɓiɗɗo. Ko honɗum goɗɗo jogantoo ɓiɗɗo? Ko so tanƴinike, ñande kanko o ronkoyi, on ɗon ɓiɗɗo tambitoto mo, on ɗon wallitoto mo. Jooni non Allahu subhanahu wa ta'ala, o lella, o manka, sakko o ɗaɓɓa ko wallitoo mo. Few. Hi? Few. Haray yo jamaa on watta yilla, ɓe rento e ɗum ɗoo. Naam. Jooni, ɓe ahlul kitab, alyahuda wan nasara, fiɓuɓe ɗum ɗoo, si tawii kamɓe ɓe waɗii célébration maɓɓe on, an julɗo on a tawtii ɓe. Hi? Haray a wallitike ɓe golle ɗen. No woniri. Ka wallitiɗaa ɓe golle ɗen ɗon, haray a yaltii e kowol Islaamu on. Naam. E ka wi'uɗaa ɗon haray qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Haray a mankini. A janngi aaya on kono a sellinaali mo. Pellet. Haray luutondiri. Few. Wonɓe waɗde anniversaire on, feeta 24 e 31, ko fiɓuɓe wondema Allahu on hino jogii ɓiɗɗo, wondema Iisaa ko ɓiɗɗo makko. Subhanallahi amma yushrikun. Jooni kamɓe ko ɓe woni waɗirde o feete, o célébration, ko fii ɗum ɗon, teddingol ɗum ɗon, mawnina ɗum ɗon. An julɗo on a janngay Qur'an, a wi'i, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Mi tanƴini si tawii a anndi ma'ana oo ɗoo aaya, a waawataa tawtude ɓe. Few. Hi? Few. A waawataa tawtude ɓe e ɗum ɗoo. Few. Haray yo jamaa o watta yilla. On jaaraama. Yo jamaa o watta yilla e ɗum ɗoo. Naam. Wata ɓe ndaaru fii haray yimɓe buy hino heblanii ɗum ɗoo. 24 e 31, hiɓe heblanii ɗum ɗoo. Wanaa commerçant ɓe, wanaa ɗum, hara ɓe hebli yeeyugol piiji ko anndanɗaa hoore maa gollirtee fii ɗii ɗoo feetooji. Yeeya pétard, yeeya ko fettinirtee, e ko nanndirta e muɗum, yeeya conci, e ko anndanɗaa hoore maa. Ɗenƴinirɗum yimɓe. Ɗenƴinirɗum yimɓe. Anndanɗaa hoore maa hara julɗo ngo duwanooka participude e ɗum ɗoo. Few. Kono si tawii a honno a yeeyanay ɓe? A yeeyanay ɓe. Ɓe soodante. Ɓe soodante. Hay si an a yahaali ka ɓe feetoyta ton. Kono ka yeeyuɗaa ka ɓe gollirta ko wo, aray a wallitike ɓe. Mo arii le yennii neene maa e ben maa ka place maa, ko pellet a yeeyataa mo. Waɗaa kaydi ɗi. Waɗaa. Jooni non ko honno yeeyirta yennuɗo Alla e Nelaaɗo on? Naam. Haray ɗon ɗum annaaki. Ɗum no hulɓinii haa feƴƴiti. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, on nanii ko ɓe maaki ɗoo kon. Haray non tigi tigi on, haray Cheikh Atiku Diallo, men faala yo on firan en ko honɗum woni fii o 24 e 31, hara ka haala Faransi. Naam. Naam. Haray o 24 e 31, Naam. Ko fendane hiɓe jamma ɗum wano Noël. Naam. Ɓe inni Noël est une fête d'origine romaine célébrée chaque année, majoritairement la nuit du 24 décembre et la journée du 25 décembre, et pouvant avoir une signification culturelle ou religieuse. En tant que fête chrétienne, elle commémore la naissance de Jésus de Nazareth. Allahu akbar. Haray kamɓe chrétien ɓe ɓen, ko ɓe fiɓi e o 24 e 31 ɗo, e ko tawata ko yani, hono wiyantee lan, ko waɗugol célébration, Naam. Mawnina, teddina, Waɗa iidi. Voilà, hittina, waɗa iidi fii jibineede Iisaa, ɓiɗɗo Allah. Moodi. E moodi ndaare tooñe. Jibineede Iisaa, ɓiɗɗo Allah. Kamɓe ko ɗum ɓe woni waɗirde ɗum ɗo. E moodi. Ko ɗum waɗi si ɗen rentinde jamaa on e fii ɗee ɗoo iidiije maɓɓe ɗiɗi, kamɓe Alyahuuda wan Nasaara. Haray yo julɗo on eto annda kala gollal ngal o ukkoto, yo eto annda dalil maggal. Haray o 24 e 31, Qur'aana yamiraa ɗum dey. Few. Sunna yamiraa ɗum dey. Few. Nelaaɗo yamiraa ɗum. Few. Sahaabaaɓe yamiraa ɗum. Ɓe yiiraaka. Ulamaawu en yamiraa ɗum. Few. Ɓe yiiraaka. Few. Ko ɗum waɗi si wiiɗen, wonaa yi'ugol to yimɓe ɓen no waɗa, kañum kadi coowo cikko, yaha e ukkoyoo nder ton feeta. Pellet. Hannde so wattanii yilla, o 24 e 31. Julɓe ɓen ko marɗen ko iidiije ɗiɗi. Pellet. Pellet ɗum. Iidul Adha wa Iidul Fitri. Ɗelle no mari dalil. Awa, jooni non Alyahuuda wan Nasaara, haa hannde, ɓe wallitike en e feetu e juulugol ɗen. O waye. Ɓe iway ka diina maɓɓe, ɓe ara ɓe wallitoo en. Juulen ɗen ɗon, on tuma ɓe yalta, ɓe hootita ka diina maɓɓe. O waye. Jooni non ko honno enen julɓe ɓen? Moodi. Iwreten ka diina meɗen, yehen wallitoɗen ɓe feetugol 24 e 31. Pellet. Kamɓe ɓe iwalto, ɓe ari ɓe walli en. Pellet. Jooni non ko yiyata ko ɓiɓɓe julɓe tun. Pellet. Ko Usmaani, Abu Bakri, Abdullahi, Abdurrahman, Abdul Kadiri. Ko ɗum ɗo tun woni mooɓondirde. E Cheikh. Feeta. Aisha, e Maryama, e Khadija. Ko pellet. Ko pellet hara ɓen tawaaka e iidi maɓɓe ndin. Naam. Ko pellet iidata. Iidata ka. Sa nanii no iida, ko tawde no ɗuuɗi si iidee. Ko non woniri. Ko hara ko ɓee ɗoo tun woni e iidude. Naam. Ɓayru en taw ɗoo no wi'ee leydi men ndin ko 95% muslima. Naam. Moodi 5% waata iidinde leydi. Waɗaaka e ɗiɗi. Ka. Waɗaaka e ɗiɗi. Haray tigi tigi on wonɓe e tawtude ɓe ɗum ɓe yo ɓe accu. Yo ɓe accu. Yo ɓe accu. Yo ɓe accu. Haray kadi seedee ko maakuɗon ɗon kon. Naam. Moƴƴuɓe feƴƴuɓe ɓen anndiraaka ɗum. Naam. Wanaa ka nelaaɓe, wanaa ka sahaabaaɓe, wanaa ka moƴƴuɓe fewndiiɓe. Naam. Ene, on nanii haa hannde imaamuujo no nodda e ɗum ka men ɗoo? Hara ko imaamuujo ka ganngunal. Haa hannde ɗoo. Hutuba on hara ko fii yo yahe ka 24 e 31. En meeɗaali nande. O waye, haray si hutuba ɗum wonay, Naam. ko wata waɗe few, ko wata yahe few. Ko non woni. Haray en torike jamaa on yo ɓe accu. Naam. Kori yo etagol daɗa siiretee ronka daɗude jahannama wanaa hakkil. Wanaa hakkil. Ɗum wanaa pinal dey. Wanaa pinal. Wata ɓe sikku ko ko ɓe yahata fubbagol, ɓe yaha lootagol. Naam. Ɓe konsidira ɗum ko pinal. Naam. Yaadu laawol jahannam. Naam. Moodi acca ɗon. Naam. Tigi tigi on si tawii woni on tigi wi'aama ɗum ɗoo naɓay siiretee o meemataa. Naam. Kono ko naɓata jahannama kon o meemay. Naam. Haray haqqille gollaali dey, Cheikh. Haray ko ɗum waɗi en torike sukaaɓe ɓen ka duhiiɓe, Naam. sukaaɓe ɓen ka suddiiɓe, Naam. yo ɓe watta yila, Naam. yo ɓe terto, Naam. yo ɓe terto. Naam. Ko moƴƴanaaɓe, ko moƴƴanaaɓe. Naam. Sukankaaku ngun ko lannditoyteengu. Naam. Haray yo ɓe reeno, ɓe rento. Naam. Haray tigi tigi on dey. Naam. Ha? Naam. Ɗee ɗoo aayeeje Alqur'aan. Naam. Allahu subhanahu wa ta'ala o yewta laabi 23. Naam. Fii affaire ɓiɗɗo ka Alqur'aan. Naam. Goɗɗo goo daro wi'a himo mari ɓiɗɗo. Naam. Hara tigi tigi on an e on ko d'accord, an e on ko gootum. Naam. Naam. Haray tigi tigi on ko reenagol rento. Naam. Ko non woniri. Naam. Haray si en ndaari wano kadi ka aaya Qur'aan. Naam. E suuratu Zumar. Naam. Allah wi, "Law arada Allahu an yattakhidha waladan, Naam. lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Allahu. Subhana. Allahu. Huwallahu alwahidu alqahhar." Allahu akbar. Wallahu alwahidu alqahhar. Si tawiino Allah himo faalanoo Naam. suɓaade maa ƴettude ɓiɗɗo, o suɓotono kala mo o faalaa immorde ko o tagi kon. Pellet. Ɓaa kala ko woni ka hoore leydi ɗoo kon kanko tagi. Pellet ɗum. Pellet. Foti ko leggal, foti ko jawkun, Naam. foti ko jinna, Few. foti ko bani Aadama. Few. Ɗum ɗoo fof ko kanko tagi. Few. Awa o suɓotono non, hara ko kanko suɓotono wiyata o min ƴettii kun ɗoo piiwun, maa oo ɗoo neɗɗo, min mi waɗii mo ɓiɗɗo an. Pellet. Iwra e makko. Few. Few. Ɗum noon, subhanahu wa ta'ala, Naam. subhanallahi amma yushrikun. Pellet. Ɗum le o waɗaali ɗum, o wattaa ɗum. Pellet ɗum, Ustaz. Haray ko rentagol ɗum ɗoo, jogitoo ɗee ɗoo aayeeje Qur'aan. Pellet. Ɗum ɗoo, so a fontii Qur'aana on, a yi'ay dalilla wondema Allaahu on o alaa ɓiɗɗo. Few. O heɓataa ɓiɗɗo. Few. O laaɓanii ɗum ɗon. Few. O laaɓanii ɗum ɗon. Few. Haray yo jamaa on watta yilla. Naam. E, miɗo tanƴinii buy ko anngal anndugol ko honɗum firi 24 heures 31 no gasa ɓe woni tawtirde. Pellet ɗum. Si tawno hiɓe annduno tawtugol 24 e 31, ko fiɓugol wondema ko iidugol fii jibineede Iisa, ɓiɗɗo Allah. No gasa buy tawtataano. Pellet ɗum. Kono ɓe yi'ay tun yimɓe ɓen hino dogude yalta, kamɓe kadi ɓe yalta. Jooni non, mawɓe fayɓe ɓen. Mawɓe fayɓe ɓen hiɗen toroo ɓe. Hiɗen jeeja ɓe. Wata paykun maa toro ma mbuuɗi ko sooda conci fii 24 maa 31. Pellet ɗum. Wata o toro ma mbuuɗi fii ko o sooda paɗe. Maa fii ko o sooda kala matériel ko o gollirta fii 24 e 31. Pellet ɗum. Si tawii ɗum ɗon faandike, ko an tigi mawɗo on, mawɓe makko ɓen duwaa mo noddude, yewta mo, avertisa mo, wondema ɗum ɗo wanaa julde julɓe nii. Few, ɗum ɗo moƴƴanaama. Ɗum ɗo moƴƴanaama. Few. Ɗum ɗo a tawraa lan, ɗum ɗo a tawraa julɓe ɓen. Few. Haray ko rentagol e ɗum ɗo, woɗɗitoo e ɗum ɗo. Pellet. Si ɗum ɗon feƴƴii, wano o 24 e 31, so wattanii yilla, ɗum heewii kadi ko bonni dewle. Moƴƴa. Ko bonni dewle. Moƴƴa. Hakkunde aaden e sonna mum. Fii 24 no hewti e 31, sonnaajo o wi'a, awa on waɗanay lan complet. On soodanay lan paɗe 24 on. Si 31 on hewti kadi on soodanay lan. On waɗanay lan fop. Si tawii gorko o waɗaali, wona gere, wona piiro, wona hare, wona ñaawooreeji fii 24 e 31. Moodi. E ko honto haanuɓe waajaade ɓe woni telemma ɗii ɗoo piiji? Haray hiɗen toroo jamaa on yo ɓe wattan hakkille ɗum ɗoo. 24 e 31, ɗum haanaa senndude dewgal humiraangal diina Islaam, humiraangal sunna e farilla. Ɗum ɗon haanaa bonnude ɗum ɗon. Ko iidiire nde tawata julɗo on o tawaaka e ɗum ɗon, o anndaa fii ɗum ɗon. Wata julɗo on reklaamu nden ɗon iidiire ka galle makko. Wata o accu ɗum ɗon feetee ka galle makko. Wata o accu ɗum ɗon iidee ka galle makko. Kanko non jon galle on, yo annditu himo ayninaa dey ɓeynguure makko nden. Pellet himo ayninaa, wata o accu ɗum ɗon feetee ka galle makko ɓayru o feetaa. Ko non woni. Tigi tigi on, wata o accu ɗum ɗon feetee ka galle makko. Wata ɓiɓɓe makko ɓen kadi feetu ɗum ɓayru ɓe feetaa. Haray tigi tigi on, yo jamaa on watta yila. Haray men weltanike on, men jarni on fota. Haray tigi tigi on e weltanike kañum kadi El Hadj Boussiriou Konté. Ko kamɓe wonani en ka masinji ɗo. Haray ɗo waawi noddude numéroji ɗin ko 657 62 62, 664 87 49 58. Onon wonɓe extérieur ɓen kadi, hiɗo waawi noddude ɗii ɗoo numéroji, hara tigi tigi on en waaway humpondirde. Haray non onon wonɓe ka leyɗe, ka tawata ka leyɗe janane, hiɗo mari difficulté e ɗum ɗo fota, ɓuri wonɓe ɓen ka leyɗe julɓe ɓen. Haray tigi tigi on onon kadi, ko yo ndaaru no etoroɗon no feƴƴira no moƴƴiri, hara wanaa yo on haɓidu e maɓɓe, wanaa yo on tawtuɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, ko homɓe wonɓe honto? Ceerno Mouhammad Julde Diallo. Naam, naam, ko tooli moɗon? Naalaat no ɓeynguure men. Alhamdulillah. Awa, min hawriti men Saykuuɓe noon. Awa, alhamdulillah. Ɓe nanay ko homɓe wonɓe honto? Ko Mouhamadou Bente Masi Bari. Naam, ko tooli moɗon, naam. Batte gonga seena on. Naam, naam. Haray feƴƴa, wi mi waɗa ko weltama batte seena on, haray feƴƴa ko maako ɗon ɗo kon, ko ɓe Saykuuɓe ɗon maaki kon. Naam. Tigi tigi on. Naam. Julɗo so feeta, taw accu feeto 24 e 31 waɗa ka galle makko. Si o feeta. Si o feeto noon, ɗo noon haray yo jokku. On gilike. Bellet. Bon, haray ɗo tigi tigi on. Mi nanno e woɓɓe goo no wi'a wondema wo wonno hitaande go'o. Naam. Ko hay ardiiɗo kan diina wonɓe jooma 24 e 31 ɗon. O wullitino e no o faalane yoɓe ɓe. Yo ɓe seldu men e diina amen kan. Ɓayri kamɓe ñande ɓe feeto maɓɓe ngo. Heɓe ka juulirde maɓɓe ka. No hersini. Ɓe ka coociiji maɓɓe. Jooni noon ko enen ɓiɓɓe men ɗen ɓen, ɓiɓɓe julɓe ɓen, ko ɓen wonta Roma ko ɗiɗo e tarawje feeta, yana sula, yana. Yaha warto. Waɗe balɗe ɗo, waɗe balɗe ɗo e samedi on ɗo. Naam. Jiwɓe ɗiɗo e motooru. Kan Kumbaya ɗo, ko ɗon motooru lappi ɓe ɗo jiwɓe maayi ɗo. So wi ko ɓe watti ko, ko subhanallah. Inna lillahi. Tigi tigi bana min tun haray ko miɗo salmina ɗon Ceerno Mouhamadou Doumbouya. Yo Allah o weltano en. Amin, amin. Haray on nani ko ɓee ɗo maaki kon, moodi sugu ɗum no yurmi honno. Ko non woni. Nde goɗɗo yehi haa maayi e ɗum ɗo. Naam. Ebba ɗum ko iwrugol aduna no hulɓinori honno. Wallahi. Eɓe. Wallahi. Haray ɗum no hulɓini. Naam, alhamdulillah. Ko homɓe wonɓe honto? Ko Moodi Alassane Diallo de Tuubi. Naam, ko tooli moɗon meɗen jenti on, naam. Ara mi weltani ko on bayana ko. Naam. Yo Allah weltano en. Amin. Ɗo hakkille. Naam. Allah hokku en baraji ɗen. Amin, amin, amin. Ara mi salmini. On jaarama, mi weltanike on fota nodduɓe wo noota, e ɓe nodduɓe ɓe nootaka, e ɓe wawali noddude. Naam. On fof moɗon hiɗo weltana. Naam. Cheikh Atik Mody, naam, mo ɓiɗɗo mum maayi e ɗum ɗo, haray no hersini goy no hellitirta julɓe ɓen, miɗo heɓi fatunde. Wallahi. On andi fewndo ɗo, si on heɓi goy ɗo fatunde, naam, yo Allah dandu. Naam. So on heɓi ɗo fatunde, hara ko suka mum feƴƴini, naam, ko ma esprit o moƴƴa no feƴƴiniri non goy. Ko non woni. Sina ɗum andi woɓɓe ɓen ɓe landata ko, kono ɓe sikkitoto. Ɓe sikkitoto. Eyi? Ko non woni. On andi haray ko wattangol yila. Naam. Tigi tigi on no yurmi ha, hay siɗɗo ma feƴƴini e ɗum ɗo. Naam. Haray tigi tigi on no hollitirta jama on ka o feƴƴini ɗon. Naam. Haray ɗon ko hollitugol tun, haray tigi tigi on himo feƴƴini. Naam. Acca ɗon si tawi ko to o maayoyi. Naam. Hara tigi tigi on hay si o laali ko ton o maayoyi moodi. Naam. Ɗum fof no yurmi, no hersini ha. Wallahi. Woodi non goy ɗo ko feƴƴi ɗen andi, feƴƴino ɗo. Naam. Feƴƴino ɗo no woodi musidɓe ɓe tawata musidɓe maɓɓe feƴƴinoy ɗum moƴƴa non. Naam. Haray no yurmi ha feƴƴitino hulɓini. Wallahi. Haray tigi tigi on sukaaɓe ɓe yo ɓe reeno, ɓe rento. Naam. Ka ɓe waɗi place 24 e 31 ɗon ka ɓerɗe maɓɓe. Moodi ɓe arti ɗon nde ɗo alqur'anare. Naam. Ka ɓe waɗi ɗon nde ɗo balore ka ɓerɗe maɓɓe. Naam. Yo ɓe arti ɗon nde ɗo alqur'anare. Naam. Haray ko ɗum ɗo woni ko torotoɗen ɓe. Naam, naam, Cheikh. Naam, haray, e weltanike ɓe auditeur ɓe nodduɓe ɗo. Naam. En jarniɓe kamɓe kadi, yo Allah yoɓu ɓe ko ɓuri moƴƴude e joddi. Amin. Sabu hettagol maɓɓe ngol. Naam. Haray si ɗum feƴƴi, naam, haray en andintinay toujours, naam, ka aya Qur'an. Naam. Allah on o wi'i, o wi'anno Nelaaɗo on, naam, o nellirimo kadi, naam, fiyo jertin, ma fiyo andintin, ma fiyo avertisu, ɓen wi'uɓe Allah on no jogiti ɓiɗɗo. Moodi. "Wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada." Naam. Ka Suratul Kahfi. Non woniri, non woniri, non woniri. Fiyo Nelaaɗo on jertin ɓe ɗo, o andina ɓe, haray wondema ɗum ɗo, Allah on o jogitaaki ɓiɗɗo, o jogitotaako ɓiɗɗo. Few. Allah hatonjina e ko walla ɗum. Few. Allah hatonjina e ko walla ɗum. Few. "Innama amruhu iza arada shay'an, shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fayakun." Oɗo no hatonjini e ɓiɗɗo. Oɗo hatonjina e ɓiɗɗo. Few, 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 few. Haray si ɗum feƴƴi, en andintinay tun ko yowiti e fii e nandintinagol e ahlul kitab. Naam. Nandintinagol e ɓeeɗo, naam, telema golleji ɗin. Naam. At-tashabbuh bil kuffar. Naam. An Ibn Umar qal, naam, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, naam, "Man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Allahu Akbar. Rawahu Abu Dawud. Moodi. Ibnu Umar o wi, Nelaaɗo on wondema ɓe maaki, naam, kala nandintiniiɗo e yimɓe, haray o jeyaama e maɓɓe. Eɓe. Kala nandintiniiɗo e yimɓe, haray o jeyaama e maɓɓe. Ɗum ɗole ko maaku Nelaaɗo o yottini. Maaku Nelaaɗo o yottini. Wona kanko wi'ani hoore makko. Wona kanko wi'ani hoore makko dey. Jooni noon nandintinagol e yimɓe. Jooni o 24 e 31. Ko julɓe woni nandintinaade e Yahuuda kañum ma e Nasaara. Few. Ɓe ƴetta système ji maɓɓe ɗin fop, ɓe gollitira ga. A yiyay ɗo hannde, julɗo himo dari, hara ko suka. Ndaara ɓornande makko nden, jiɓoɗa Allah anndude si tawi o feetu ka ko honɗum nangi o. Naam. Ta conci ɗin fof ko seekiiɗi. Moodi. Yi'a goɗɗo no watti pantalon, hara fof hino sirta. Moodi. A innay ko feetuɗo watti. Yi'a, jiwo hino ɓorni conci, tawa hara o surraaki, ta ɓanndu ndun fof hino ka yaasi. Jooni non, ɗin conci ɗon e faaɗude. Wagutu heewata o juulira ɗi. Wagutu heewata o juulira ɗi. Kadi ko kanko tigi yehi ka marché, wano Madina ɗo e yaajude, conci e ɗuuɗude. O yaha haa o yi'a koy concoy faaɗukoy ɗon. Tawa kanko ko ma o faaɗinana hoore makko. Ma o faaɗinana hoore makko, o terma koy ɗon, o sooda koy kadi prix seeruɗo. So a ndaari wano koy concoy faaɗukoy ɗon, Naam. a heɓindirimo e prix jilbaabu, a taway kun concun faaɗu kun ɗon, kun ƴettay, prix laawi tati ko jilbaabu jarata. Gokkoy no satti, ha? No satti, ha? Tawata emo wakkili ɗum ɗon, o sooda ɗum ɗon, tawata o waata juulirde ɗum wagutu. O waawata ɓornaade ɗum ɗon fonda e mokoba. Pellet. Hi? O waata kadi ɓornaade ɗum yeeso tedduɗo makko. Yeeso tedduɗo makko. O ɓorno ɗum ɗon, o yalta, o hollito. Few. Ɓanndu ndu Allah wi'uno yo suuɗe ndun, kanko o wirta ndu. Wona o nandintinike e ahlul kitab? No woniri, Oustaz. Hi? No woniri. Sa ndaari telemma ka sukaaɓe, wona telemma ka jiwɓe, c'est la même chose e paykoy koy. Haray julɗo on yo ƴettu conci julɗo. Julɗo on yo ƴettu conci julɗo, foti ko ka duhiiɓe, foti ko ka sonnaaɓe. On jaaraama fota, men weltanike on, yo Allah on yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Amin. Haray non hiɗon humpiti moƴƴa, telemma ka leyɗe heeferɓe ɓen, ko honno ɗum wona e mawninireede, e ko honno ɗum fewndori. Haray ɗon kadi addanon en, yiltanon en page on ɗon kadi seeɗa. Ɓayru miɗo anndi leyɗe ka woniri ɗon to. Ha? Ɗum ɗo tigi tigi on hiɗon mari ko sifo ɗon e ɗum ɗo. Ko non woniri. Naam. E haray honno wiyanteeɗa leyɗe janane ɗen ɗe tawata hara wona Islaamu on domini ton. Hara ko ɗiya diinaaji woni ko domini ton. Wano o 24 e 31 si hewti, ɓe waɗay ɗum férié taw, e golle ala. Golle taw accite. Golle accite, gouvernement décrétay ɗum ɗo. Feetere nden nange. Awa gasi. Jooni non ɗon, ƴilandema ka wiya décrétama fii 24 e 31. Golloɓe ɓen fow e haray heddoto ka cuuɗi. Sen ƴetti wano e Liberia ka mi ɓuri anndude ɗon seeɗa. Nden yontere ɗon fow, depuis le 24 haa 31, haray golloɓe ɓen fof hino ka cuuɗi. On saa'i ɗon ko honɗum watte? Ko yo ɓe yahu ɓe soodoya e kaaseeje, kaaseeje beere. Ɓe adda ɓe naada ka cuuɗi. Ɓe joƴƴina e honno wiyantee lan haut-parleur ji cuuɗi ɗin fow. An julɗo sa kawtiri e maɓɓe, a sonjoto musique, a sonjoto piiji ɗin fow, ɓe accataa ɗaanoɗaa. Ƴilandema ɗon ko huɓɓugol e musique, amina, zuyna, wona bimbi, wona kiikiiɗe, wona ñalorma. An julɗo on hara hiɗa kawtiri e ɓee ɗoo. On faami? Sohoƴo saaƴaare ko woni e ɗum ɗoo kon, ko Allahu tun woni ko anndi. Haray ɗum ɗoo, kamɓe telen ton hiɓe mawnini. Wona Afrique, wona ka leyɗe Europe, wona ka leyɗe Amérique, wona ka leyɗe Asie, kala ka tawata hara wona Islam on domini ɗon. Ɗum ɗoo fow haray ɓe décrétay ɗum jour férié. No yurmi on. Haray golle alaa, gouvernement e joƴƴinay gollooɓe ɓen fof. Allahu akbar. Wona pagaay wi moolanaangi. Wona fijugol e jala. Importance fus alaa. Sina fija jala, yara beere bonna hakkille muuɗum. Yimɓe non waɗa accident ji, yi'aa goɗɗo no yari biiniiji tati beere maa nayi. O naata, o jooɗoo, o nanga volant oto. Tawata himo bambi yimɓe buy ɓaawo makko, himo supporti ɓe. Ɓe yaha, beere nden ƴawa e makko tun, o waylita ɓe. Nde ƴawa e makko, o ƴawoya kan kadi e goɗɗum. O ƴawoya e goɗɗum. Nana njowo maayiɗa. Nana ɗa kadi 10 maayiɗa. Nana ɗa e oto Carrefour kadi e njeenayo heddike ɗon. Enen yo Allah dandu e wawde non. Yo Allah dandu e wawde non. Si tawi Allah wi'i huunde nde moƴƴa, wano beere. Pellet. Ko yurmeende makko fii meɗen. Moolanaande. E fii hiwgol cellal meɗen, o harmirani en beere. Wonaa fii makko. Few. Si tawii Allah okkii banii Aadama haqqil, o okkii mo haqqil, ko o taskora, o wi'ii wata yaru beere. On tigi tewike pas ƴettii beere nden o yari, o bonnii hakkille makko ɗen. Pellet. O haalay ko o faala, o gollay ko o faala, haray hannden kadi ko wiyetee kon alhaya, hersa iwi e makko. Haray feren iwi. Haray feren iwi. Hersa iwi. Tuma yi'uɗaa moko baa e no yari beere, no yuppi tuuba mum, hino daaso e Carrefour ji, hino niggina ganno, hino o hara ko otooje ɗen jooni woni mo fentande goy. Ko kanje woni mo deviude, kanko mo ukkii ka taraw. Wonaa ko ɓaa o ƴetti ko Allah wi'i wata on meemu. Ko lettu ɗum. Mi watta konngol ngol e sooke mon. On jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa, haray en torki Allahu subhanahu wa ta'ala on ɓe jogiiɓe ɗiɗo jikkuuji. Yo Allah on ittu ɓe e muɗum, artira ɓe ka diina l'islam, faamina ɓe diina kan, arsika ɓe gollitirgol. Wano e yi'i ɗo, wano Liberia ton kadi, beri jaɓɓuɓe maɓɓe diina kan, ɓen kañum kan no kelɗi e mum moƴƴa, hiɓe wakkili e mum moƴƴa, kamɓe hiɓe yi'i lorra beere, hiɓe yi'i lorra feeto. Haray kamɓe on tigi tigi on, Allah no itti ɓe e feetere nden. Haray tigi tigi on ɗo, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko torondirɗen, jeejindirɗen. Haray ɗum ɗo wonaa pinal few. Ɗum ɗo wonaa pinal few. Yo yimɓe ɓe reeno, ɓe rento, ɓe annda ɗum ɗo ko majjere. En tawiraa ɗum ɗo kadi mawɓe men few. Few. En tawira ɗum ɗo mawɓe meɗen, en tawira ɗum ɗo kelɗuɓe men fewndiɓe ɓen, en tawira ɗum ɗo moƴƴuɓe feƴƴunoɓe ɓen. Haray tigi tigi on dey ko wattangol yila, terto, terto, terto few. Gorejo ma on, si tawi woni kanko o waɗay ɗum, an a waɗata, e to convainca mo, e to yewtida e makko. Si yiɗa arrestiri wano suguɗi bayanaji, honno jonnamo o jento. Si wona ɗum noddoya men ka Banyan Technology Service, ma ɗum ka Islam Sans Frontière, min walle hendoɗa bayanaji ɗum no woodi capanɗe, capanɗe. Ko yewta fi 24 et 31. Karamokoɓe men ɓen, tigi tigi on ɗo ɓe buy e maɓɓe ɓe yewti fi 24 et 31. Ɗum no woodi bayanaji e muhadaraji ɗuɗuɗi fi muɗum. Hiɗen andi tigi tigi on ɗum ɗo fuu ko yewtirana ko fi wata julɓe ɓen lorro ɗum ɗo. Ko fi yo julɓe ɓen wawu tertade ɗum ɗo. Ɓe arta ka haqiqa, ɓe arta ka goonga. Moodi, si tawi Allah waɗima ko a suka, Allah waɗima ko a suka duhiɗo ma suddiɗo, moodi accu etoɗa no famira ka ɗo diina. Si tawi woni ko moodi faalaɗa ndaaru, yiida e mawɓe ma ɓen famodira e maɓɓe no jombi reɗa. Wata a wi'u arɗo o an a faalaka, oɗo ko ni wa'i, an a faalaka oɗo ɓayru o yaltata, an a faalaka oɗo ɓayru o feetata. E innale ɓay o feeta, o feetata. Aray tigi tigi on, ko yo reeno rentoɗen e ɗum. Julɗo ko yo wonu himo sennidiri tono e tana. Ko yo sendindir tono e tana. Si wona ɗum, haray tigi tigi on o ukkoto e tana, o sikka koye nder tono o woni. O ukko e tono, o sikka koye nder, on harlay koye nder tana o woni. Haray tigi tigi on jama on ko yo reno rento, haray ɗe weltani jama on fota, haray ɗe ngabbi yo ɓe noddu, 657, 62, 62, e 664, 87, 49, 58. Naam, Cheikh. Naam, haray men weltanike on fota, men jarni on. Haray toujours ka nandintinagol e yimɓe ɓen ɗon. At-tashabbuhu bil kuffar. Man tashabbaha nafsahu bil kuffar, masalan fil libas wa ghayrihi, aw bil fusaq, aw il fujjar, fa huwa minhum. Allahu Akbar. Ay fil ismi wal khayr. Nandintinagol e goɗɗo, yo Allah taw hara mo nandintiniɗa on koko moƴƴi o woni. No woni? Si tawi woni ko on ɗon jokki kon wona ko moƴƴi, haray a nambike. Pellet ɗum sas. Nandintinagol e ɓe heferɓe. Telemma wano ka ɓornandeji. Ko sifiɗen nane kon. Pellet ɗum. E ko nanditata e ɗum, ma ka fasiqaku, ma ka bandiyagal. Kala nandintiniɗo e maɓɓe, haray o jeyama e maɓɓe. Pellet ɗum, pellet ɗum. Haray o jeyama e maɓɓe. Pellet ɗum. Sa ndaari wano golleji e yimɓe buy hande, a ngalɗay, a jiɓoto oɗo si tawi himo salligade juula wagutuji ɗin joyi. Pellet ɗum. Ma si on gollidi, a jiɓoto andude oɗo si tawi woni himo juulude ɗiɗo wagutuji joyi. Ko honɗum no waɗi, taway si tawi on tigi ƴetti toon comportement mum, ma jikku hun kun tawata julɗo on hanano jikkinorade ɗum ɗon. O acciti jikku ngu julɗo on hani jogitade ngu. Wona haray o sansindiri? Haray o sansindiri. Haray o sansindiri. Few. Donc haray ko wattangol yilla e nandintinagol ɓe tawata wana yimɓe jeyaɓe e Islam. Pelleti ɗum. Kala bani Adama, julɗo on, yo eto o nandintino e julɓe ɗimmoɓe makko ɓen. Pelleti ɗum. Pular wi'i, wosa hawtindiri bey e baali. A soggidi fof, tawi sendondira ko honto bey ɗin, honto baali ɗin. Haray marsali. Pelleti ɗum. Hiɗen andi baali ɗin hino rawni. Pelleti. Bey ɗin ko suwa hiɗi wojji, ma sina ɗum hiɗi ɓawli. Si tawi noon fof ukkindirama sendondirali. Haray mi tanƴini ko baali ɗin woni, ɗi timmaali baali ka. Sina ɗum danewo ko ɗi rawni kon a ɓangayno. Haray ko wattangol yilla e ɗum ɗo. On jarama. Hiɗen toro jama on, bangeji ɗin fof. Yo ɓe ittu 24 et 31 ka galleji maɓɓe. Few e ka haqqille maɓɓe. E ka haqqille maɓɓe. Fes. E ka programme ji maɓɓe. E ka programme ji maɓɓe. Wata goɗɗo prévoit yu mbuuɗi, ma budget, wi'ugol ɗum ɗo ko fi 24 et 31. Moodi. Wata julɗo ƴettu mbuuɗi, yaha e boucherie sooda, exemple, tew wiya ɗum ɗo ko fi maafe 24 et 31. Ɗum holɓinaaki. Moodi. No holɓini. No holɓini. Wata on tigi jofin ɗin hoore mum. Pelleti ɗum. Pelleti ɗum. Yo on tigi Watta yilla, o jokka karamokooɓe ɓen, o ɗoftoo ɓe. Karamokoojo hay e gooto yamirta feetugol 24 e 31. Pellet. Jooni non wonaa yen ɗofto ɓe senngooji goo? Yedden ɓe kadi senngooji goo ka. Pellet ɗum. Pellet, pellet ɗum. Ɓay na kamɓe yamiri en. Ɓay na kamɓe yamiri en. Wonaa mawɓe men ɓe yamiri en. Wonaa mawɓe men ɓe yamiri en. Pellet. Ko en jokku ko karamokooɓe ɓen maaki ko. Wonaa hooreeɓe men ɓen ka diina yamiri en ɗum. Wonaa hooreeɓe men ɓen yamiri ɗum. Pellet ɗum. Pellet. Haray etoɗen, jogitoɗen diina men kan haa satta. On jaaraama. Jogitoɗen diina men kan haa satta. Hara en yanaali e piège ji alyahuuda annasaara. Naam. Wata a yi'e ka juulirde, ye'eɗaa kadi ka 24 e 31. Ye'eɗaa kadi ka 24 e 31. Few. Allah non o laaɓaniino en goy. O wi'i on, o wi'i en, "Walan tarda ankal yahuud walan nasaara hatta tattabi'a millatahum." Pellet ɗum, Oustaz. Ɗum ɗo no jeyaa, o millatahum, o 24 e 31 no tawaa ton. No woni ɗum, Oustaz. O taa on, ɓe welataake on, ɓe yiɗataa on, few, haa jokkon laawi maɓɓe ɗin. Few. Ɗum ɗo fof ko ko ɓe eɓɓani. Few. Addugol ɗi conci, addugol o pétard, addugol piiji ɗin fof, weeɓitana julɓe ɓen. Tawa noon kadi ko homɓe kadi woni e addude ɗum? Ko julɓe ɓen kadi. Ko julɓe ɓen. Naam. Si tawi noon kadi hara hoore ɓen kañum kadi haɗataa ɗum ɗon. E moodi. Ko ɗum waɗi yo Allah dandu en masiibooji ko woni e o 24 e 31. Amin, amin, amin. Yo Allah sortu yimɓe ɓen e ɗi pankareeji wonɗi e nder ɗum ɗo. Amin, amin. Yo Allah sortu programme 24 e 31 e nder ɓerɗe julɓe ɓen. Amin, amin. Yo Allah hisin julɓe ɓen kala ka ɓe wontiri. Amin, amin. Hara mi watta konngol ngol e sooke mooɗon. Haray mi weltanike on Seykh Habiba, haray musiɓɓe ɓen kadi ɓe fof maɓɓe ɓe weltanaama, wano ɓe ka laawol kisal e ka haalen goonga, e ka Islam Sans Frontières, ɓe fof maɓɓe hiɓe winndandi en ga binndi labaaɗi. Naam. Wonɓe ɓen ka leyɗe janane kamɓe hiɓe anndi lorra ɗum ɗo. Naam. Wano siforɗon non lorra mum on ka wonirno ɗon to. Naam. Haray en torike Allahu subhanahu wa taala on yo Allah jaabin oɗo du'a mon. Amin. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko homɓe wonɓe on? Ko Mawdi Alassane Diallo hedditi kay. Naam, ko tooli moɗon, Cheikh? Ɗo marɗo landal ngam faala landaade. Awa, hara koko yowti e ɗum ɗo? E kono fii ɗi manifestation ji ko woni e waɗde ɗo. Naam. Manifestation ji ɗi. Naam. Ara ɗi fatundeji ko woni e waɗde e hoore mum de. Ko e opposition o wona, woni hakke o woni e hoore mum ba ka ko mouvance o. Kon ɗon faala mari ko mi lando. No, ɗo ko faamoton. Eyi. O ɗo warindiro ko woni e waɗde ka leydi men ɗo, ko torotoɗen Allah, ko yo Allah newno ɗum acca few. Amin. Na? Warindiro ko fewndi kon ka me'en ɗo. Eyi. Yo Allah wallu en ɗum acca few. Allahumma amina. Ɗo wona wi'ugol ko ɓee ɗo maa ko ɓee ɗo, ko kala organise ɗo wari. Problème on ko e hoore makko woni. Kala warɗo, problème on ko e hoore makko woni. Naam. Goɗɗo duwaaka warde. Goɗɗo. Few, goɗɗo duwaaka warde few. Ko noon woni. Hiɗen anndi aayeeji Alqur'aana arɗi e fii ɗum. Non nen. Naam. Haray tigi tigi on ɓe wonɓe waɗde ɗum yo ɓe accu. Naam. Huunde nden, si wi'aama yo nde waɗe, yo acce nde waɗiree no haaniri non. Naam. Ɗum noddaa ko ma lorrindire, tampindire, ɗumanne. Haray o question mon ɗo, ko question mo tawi onon tigi ɗon haani yiltitaade watta no yila e makko. Wi'ugol ko e hoore ɓeeɗa woni, maa ko e hoore ɓeeɗa woni, min e faamu am fanɗu kunkun. Problème on ko woni ko e warɓe ɓen. Naam. Hi? Naam. Woni noon ka ɗa ɓe wontiri, woni ko ɗa ɓe wontiri. Si tawi woni a wari goɗɗo, hara hiɗa mari problème. Ko noon woni. Haray tigi tigi on, yo Allah on moƴƴinan, o malna, o hisinay. Amin. Naam, Cheikh. Naam. Naam, haray, Naam. Toujours, hiɗen continde mawdu meɗen on. Naam, ɗo leero muutike. Leero. Haray tigi tigi on noddeeɓe ɓe yo ɓe noddu. Naam. Ko minitaaji seeɗa ni luttirɗen ɗo. Naam. Ko ɗi nayi pet luttirɗen. Naam. Haray tigi tigi on honno Cheikh Atiga. Naam. Haray meɗen weltani on, duwani on, naam. Naam. Naam, haray toujours. Jooni ɗo waawi maakude adresse ji mon ɗi. Naam. Haray hewta ka waynondirten ɗo, inchallah. Ok, haray, Numéro mon on. Innde nden ko Mouhamadou Atigu Diallo. Naam. Maali Yemberen Dongel Sigon, Misiide Tulel. Naam. Haray numéro on, Naam. Ko 622, Naam. 53, Naam. 37, Naam. 72. On jaaraama. Haray, meɗen ka Islam Sans Frontières. Naam. Haray darsuuji buy hino janngeede ton. On jaaraama. Karamokooɓe 13 hino jannude ton fewndo ɗo. Alhamdulillah. Haray kadi kala faalaaɗo tawtude men, Naam. foti ko duhiiɗo, Naam. maa ko sonnaajo. Ber makko no woodi. Ber makko no woodi. Naam. Haray yo noddan e ɗi numéro ji ɗi mi wowli ɗo, On jaaraama. 622 53 37 72. On jaaraama. Haray o weltanaama on fof. On jaaraama fota, mi weltanike on haray tigi tigi on, on nani ko ɓe maaki kon. Haray min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray nodde wallindiren no janngiren, nodde wallindiren no faamondiren. Haray meɗen weltani on, duwani on, jarni on. Haray waɗane en duwaawu, inchallah. آمين. مغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب. آمين. والفوز بالجنة والنجاة من النار. آمين. برحمتك يا عزيز يا غفار. آمين. ربنا زدنا علما نافعا وألحقنا بالصالحين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم.